أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. wala hunde majjirte koca wala ko nafata si tawi annora fii mbiya goɗɗo a giyowo noon mbiya waɗnam tosilam le ha mi laara hunde am ha ɗo gite man giɗi annora hidde ko e ndaara modi e mbi ɓernde ɓi adama ban noon ɓernde man nde yehere nde yi'an bo amma setto annora wari amma annora nginen ka ɓernde ɓi adama ɗo na annora tosilam na annora courant bo na annora nangue fuɗa bo ɗum kam fu nafatande sey nurullahi subhanahu wa taala. se annora yukka diga Allah ceniɗo to annora ka fiyay nder ɓernde ɓi adama ɗo ko halli man o yiya ɗum boɗɗum hunde nde goɗɗo yiyata wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to laarnde o wiya alhamdulillah o yetti Allah kanko bo ngaw yiyata giyowo kam laara ɗum mboodi kanko laara ɗum baajol ha o hocca o haɓɓira haaje maako o anda to bo giyowo ɗum laara ɗum ɓoydere kanŋeeri kanko bo wiya ɗum loofre o sakkina nde ngam o yiyata to nden en bukaɓe annora kaɗo ka wona nder ɓerɗe meɗen kañum o wiyata ha defte men forwa ɗo inna li salati nurun azim wala yanalu illa alkhashi'una fi salatihim. julde woodi annora makka masine tushriku bihi ulub almusallin. ɓerɗe juuloɓe ɗon jaynoro ɓe annora man ɓe giran boɗɗum ɓe kalluɗum ɓe cenda hakkude boɗɗum ɓe kalluɗum. yo Allah cenɗo waɗani misal annora mo o watta nder ɓernde jeeyaɗo maako yi'a boɗɗum senda ɓe kalluɗum yi'a nafojum ɓe torrojum ɓurna lahira muɗum dow duniya ɓurna gonga dow fewre acca giɗaɗe hoca ko Allah umri. annora man ka Allah waɗani ka misalu o wi ɗum annora jayno ha masine o waɗani en misalu maka bo ban ko ɓuri andego ha ɓi adama jaygol waɗama logo ni ha mahol waɗama pitirla yerande labde lallande waɗama nebbam boɗɗam kuɓɓojam ɗam wala curgol nebbam man o wi ban zaytuna man bo lekki gonki ha nangue fiyata ɗum diga fajira ha asira hakke labgo nebbam man a numma feere majam ma baɗa waɗan jaygol nden kanjam pitirlawol go huɓɓirta yite man nge annora man wonan labɗo masine annora jaynowo masine deydey ko woni zaman qur'an man jippo kam ɓe anda ko ɓuri banni wala no latrik ji courant ɗo sakko ɓe garane misal be majum ɗo ɓe kaaɗi Allah waɗanimi misal annora man bana hunde ɓurde andirego jaygol ha zaman qur'anu man jippi. to Allah cenɗo wi ha ɓernde muminijo man ɗo nurun ala nur annora dow annora yahdillahu li nurihi man yasha jawmirawo ɗo handoro annora muɗum on mo o muuyi mana yuwaffiqu llahu littiba'i nurihi Allah ɗon hando fonda tokkago annora qur'an mako ɗo man yasha'u min ibadi ɓen ɓe o muuyi ha jeeya e mako Allah fondo en ɓe tokkago annora qur'an. wa yadribu llahu l amthala linnas jawmirawo ɗo fiyana ɓiɓɓe adama en balɗi misaluji ngam o fahmina ɓe o wanginana ɓe ko Allah warta balɗi man ɗo taqriban li afhamihim ɗum misaluji ɗi o fiyata ngam ɓadingo ha faamu bil misal yattadihu l maqal
be misalu ɗo konngol fa laɓrata liyatabiru wa yattaizu ngam ɓe ngaali to ɓe taskitoro bima fiha ko woni her misaluji man ɗo min al asrari wal hikam ibgo e sirriji e hikmaji jawmirawo subhanahu wa ta'ala wallahu bi kulli cheyin alim jawmirawo anduɗo kala hunde fuu no nde famɗiri no nde mawniri fuu jawmirawo azza wa jalla andi hunde man nde ɗo andi yaake mare bo to ni allah cenɗo waɗi en misal o holli en ɓernde ɓi adama bukande annora to annora kaka warayi kanda wala ha ɓernde ɓi adamajo on o debbo o gorko fuu to annora man kaka wari ɗum woni o mari kanda annora bo jayino ha masine annora man ka kanka wiyete ɗuɗo ɗo o wi ɗum masalun darabahu llahu lil qur'an fi qalbi ahli l iman annora qur'anire nde ɗo gonanɗo ha ɓerɗe jeeyaɓe allah marɓe imanaku kañum allah waɗini misal o wi misalu annora allah ka o yeynirta be muɗum ɓerɗe jeeyaɓe mako her lawol kanda ɗo bana pellel gasangel ha mahol ni waɗa pitirla ha ɗon pitirla bo kuɓɓowa boɗɗum nebbam boɗɗam ɗon nder yerande muɗum lamde allah cenɗo waɗi misalu man banni ɓernde mumini yo nanema ɗum ɓernde on lamde ɓernde siryinde ha jaɓa yo ɓernde man nde ɗo kayre man to nde heeɓi annora qur'anu jaygol dow jaygol ban ko jawmirawo azza wa jalla wi allah waɗan en jaygol ha nder ɓerɗe meɗen fi buyutin jawmirawo ceniɗo fi buyutin adina llahu an turfa'a jawmirawo wi woodi cuuɗi juulirɗe maako ɗe jawmirawo subhanahu wa ta'ala amara ta'ala an tubna juulirɗe man ɗe allah umri no ɗe ɓamte mana ɗe mahe allah umri julɓe ɓe maha juulirɗe maɓɓe ɓe gaɗa ɗum pellel dewal tubna wa tushadu ala ismihi khassa ɗe ñiɓe ɗe mbo'ine ngam inde allah tan wala ko jillata ha maje juulirde nde ɗo kayre kam allah on herorerego ƴownego nder maare wa anna almasajida lillah fala tad'u ma allahi ahadan juulirɗe ɗe allah ceniɗo tata rewe tana allah ha nder maje wa an tu'azzama ɗe mawnine bo wa yurfa shanu ha sani maje ɓamte litakuna manaratin lil huda ngam ɓe ƴetta ɗum anno minaruje kanda wa marakis lil ish'a'i ruhi ɗe letta bo ɗum markas jayliɗi ruhu ɓi adama qala ibnu abbasin radiallahu anhu almasajidu buyutullahi fi l ard juulirɗe ɗum cuuɗi allah ha lesdi ɗo juulirɗe wiyete cuuɗi allah ha lesdi tudi'u li ahli sama juulirɗe man ɗon jaynana yimɓe asama kama tudi'u nujumu li ahli l ardi enen to jemma waɗi en tijjakigal dow sekkode guiyeten sewnde womonde yaynude masine tampude ha jaygol muɗum dayotirɗe ɓadotirɗe en jiyata allah takɗo kuje jur amma wala ko guiyeten sekkode wonɓe dow bo to timtigal less wala ko ɓe guiyata e tasji meɗen ɗo pentirji gaɗaɗi ɓe guiyata ɗum sey julirde ɓe guiyata annora julirde man tan ɓe guiyata mawnugo maare famɗugo maare fodde no annora maare foti nden wonɓe dow to dartigal less timti kam julirɗe man ɓe guiyata namahol maje ɓe guiyata bo annora maje ɓe guiyata ɓamtodilla dow julirde ɗum tilim ɗum machine kadi allah cenɗo wi fi buyutin adina llahu an turfa wa yudkara fiha smuhu julirɗe man ɗe allah wi ɗe mahe ɗe ɓamte ɗe mboƴƴine ɗe kormine wa yudkara fiha smuhu inne bo her maje inde allah ceniɗo mana yu'badu fiha allahu bi tawhidi rewre allah her maje ɗo be woɗitingomo wa zicrihi be innukimo wa tilawati ayatihi e bo jangugo ayaji mako yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal subhina her maje rewa allah juula subhina fajira e kikiɗe yusalli e nani tasbihu wari ha qur'anu kam ɗum julde ɗum nufoto yusalli lillahi taala fi hadihi almasajid fi lsabahi walmasa almuminun mumini en juula ha julirɗe majum fajira be kikiɗe qala ibnu abbas kullu tasbihin fi lqur'an fa huwa salah kala subhin go nder qur'anu wari pat ɗum julde ɗum nufoto rijalun la tulhihim ɓe woni subhinanɓe allah man juula ndewa allah her maare man her julirɗe majum ɗeɗo fajire e kikiɗe o wi rijalun worɓe la tulhihim ɓe suklata ɗum en hillata ɗum tijaratun filu wala bay'un wala soda sotta an dhicrillah tijara walla sodgo hunde hillataɓe accina ɓe wato innuki jawmirawo subhanahu wa ta'ala tijara ma foti goɗɗo soda sottajo kugal mako tijara walla bo o yagam o soda hunde ha lumo noon amma wakkati waɗi oɗo bo bay'un walla o yaha o sora wakkati yel noon ɓeɗo man fuu to wakkati waɗi allah ƴownake ɓe cettinowo waɗi ƴownanugal julde halas ɓe darna kugal maɓɓe man ɓe dilla julirde ay la tushghiluhum ad-dunya wa zukhrufaha
wa zinatuha an dhikri rabbihim suklataɓe duniya e jaage mum e hande wato sungollaji muɗum giɗaɗe gonɗe her maaru ɗo suklataɓe accina ɓe innore Allah ceniɗo wala yulhihimul bay'u washira sottugo e sodgo suklataɓe an ɗatillah accina ɗo waare Allah ceniɗo qala almufassirun nadarat hadihi l aya fi ahli l aswaq min alsahaba aya man jippake her yimɓe sahabo en no filoɓe ridwanullah ajmain kanu ida sami'u nida to ɓe nani setinago taraku kulla shuglin wa badaru li taatillah filoɓe sahabo en to ɓe nanino ƴownakegal julde ɓe darna filu ɓe darna kala hunde pat kantiji maɓɓo ɓe dillana julde jawmirawo subhanahu wa taala ɓe ɗo wano Allah ceniɗo ɓeɗo man ɓe Allah cenɗo la tulhihim tijaratum wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zaka haɗataɓe suhlataɓe filuji maɓɓe soda sotta maɓɓe ɗo hillataɓe accina ɓe innuki Allah enon ɓocugo julde bo enon hokkugo zakka bo duniya suhlataɓe haɗa e ɓocugo julde ha wakkatiji muɗum hokkugo zakka bo ha talaka en henani ɓe hokkego zakka majum yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar ɓe ɗon kula ñalande nde ɓerɗe tammi firlitago her muɗum be giɗɗe fuu mana yende dargal hulnide to kulol fanti ɓernde ɓi adama horhorta nden giɗɗe ma ko purto ngaylito ngam satugo kulol banni majum noon ɗum tammi wadgo yawmal qiyama ɓe ɗon kula ñalde man ndeɗo kadi liyajziyahumullahu ahsana ma amilu ngam jawmirawo warjoɓe ko ɓuuri wodgo koɓe kuuwi o warjoye dow kuuɗe maɓɓe boɗɗe mbarjari bo ɓurdudi o wi koɓe kuuwi be ahsani ma amilu ɓurɗum dini koɓe kuuwi Allah sowan baraji wa yajziyahum ala l ihsani ihsanan wa ala l isaati afwan wa ghufranan her hande woɗede ma Allah warjoye ko laati boɗɗum ha kalluɗum koɓe gadno bo Allah cenɗo yaafoɓe faranoɓe wa yaziduhum min fadli o ɓesdanay bo ha moƴƴere mako koɓe kuwayi goɗɗum mbarjari gondi kam caahu Allah noon sowanaɓe noon wallahu yarzuqu man yasha'u bi gayri hisab Allah wiyete diskotoɗo mo o muuyi riskago ɗum bila sababu bila dalila bila keerol allahu yarzuqu man yasha bi gayri hisab mana man Allah riskoto mo muuyi bila keerol no o yiɗi fuu wi'an bila hisab man bila sabab non Maryam nde Zakariya alayhi salam nafti ha dow maako fuu kullama dakhala alayha Zakariya almihrab wajada indaha rizqan qala ya maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab ni bila sabab wala dalila non bo Allah riskoto ɓi adamajo to ayaji ɗe derɗiraɓe ɗe ngoodi sirri mawɗo masine loroɗen ha maji seeɗa aran maje jawmirawo subhanahu wa taala wolwani en sani julirɗe o manti julirɗe solni julɓe dow ñibgo julirɗe ha kala nokkuje muɗum fuu yaasi gure nder gure mana julɓe lette ɓe ngoodi julirde Allah cenɗo yeɗɗon manti ñibgo julirde majum ɗo ɗum hunde wonde masine nden hormingo julirde man bo teddina nde laɓɓina nde ura nde nde letto nde wala ko halli ha nder maare juyde man letta ɗum hunde on wonde laaɓde horminade ɓi adama bo hokka juyde majum hakke mum to nastande ma jula tahiyatul masjid ɗiɗi to o ɓe nagarɗam kam wakkati bo nafetengel o nafa dere ɗiɗi yake nde o nasti pat to nder julirde man ɗo ɓi adama jalata wolwa bolɗe duniya o watta gimɗi goɗɗi feere nder julirde man kam innugo Allah janngo Qur'an rewgo Allah to yimɓe gewta ɓe hayru ɓe gatta ngabaji nder julirde majum ɗo fu nder needi jiɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam holli to ina nasta ɓe kosgal ñaamal oya bisimillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahuma aftahli wa rahmatik to ɗo wurto ɓe kosgal nanel oya bisimillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma fir li dunubi waftahli abwaba fadlik ɗo bo yaake wurtago nden julirɗe man ɗe ɗum cuuɗi Allah ceniɗo ɗi hinnayi mum goni her ɗon ɓi adama hormina julirde o tokko wargo bo ha julirde annabijo sallllahu alayhi wa sallama o holli en ha hadisiji feere feere ko sollata julɗo ɗo jongitago ha julirde annabijo alayhi salam wi ida ra'aytum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman to on daari gorko oɗon wowni hoore mako julirde ceedanemo margo imanu man gada ila almasjidi aw raha a'adda allahu lahu fi ljannati nuzulan kullama gada aw raha on dawɗo walla hirndi waɗi julirde Allah ñiɓanimo jipporde ha aljanna nde o dawi ɓe o hirndi fuu jipporde fajira man jipporde nde o wari pat jipporde ha aljanna bashiru lmashaina fi zulami ila almasajidi binnuri tammi yawma alqiyama
ceynire yahanɓe julirɗe nder ñiɓe fañño nder loope wara julirde ceynire ɓen ɗo ɓe annora timmuka yawmal qiyama haɓe nasta aljanna ɓe annora majum. to nden julirde hunde horminade ha Allah ceniɗo e ɓi adama bo tefraɗo o wara julirde o tefraɗo bo hormingo julirde man e ndambar jari bo ndi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wolwani e julirɗe man bo woodi ko waɗa haɗa ha maje jur woynata e kalkuɗum darata ko ɗo woyna hunde majjo nder julirde julde ñiɓanaka ɗum. annabijo alayhi salam o wi to goɗɗo wari ɗon yansudu dallatan fil masjid goɗɗo wari ɗon tefa kalkuɗum muɗum nder julirde ni am be ni halki on jiyanayi yam nina on jiyanayi yam nina ɗum ɗo to goɗɗo waɗi ɗum annabijo mbiyen mo la raddaha allahu alayka allah haɗa heftugo hunde mama ni mbiyeten mo fa inna al masajida lam tubna li hada julirɗe ñiɓanaka ɗum ɗo ban pelle jettoɗen ɗo nde goɗɗo wara wiya hunde majji ɓe goynanamo ha julirde majum laɗum wattake na ɗum pellel majum woyna ha nder julirde ni goɗɗo jooɗo waɗa goygol woynandu hunde wattako noon. to nden sorugo bo dagatako to annabijo wi to on daari goɗɗo ɗo dari sora hunde nder julirde mbiyon mo la arbaha allahu tijaratan allah hatfilumon ribago goɗɗo sorata nder julirde to ɓe ngoodi haaje ɓe coora ɓe gurto yaasi. ɗo kam ha hunde daguide sorego hande derɗiraɓe cheyɗan kuugal mum yeeso waɗi ɓiɓɓe adama jotta kam na tirko ɗum sorata nder julirde na paɗe ɗum sorata nder julirde na limce ɗum sorata nder julirde ɗum goɗɗo waran daro nder julirde o wasoto walla o wolwan haala Allah walla o waɗa mo qaddima ragare o wangina kuje o kasa nder julirde non o wiyaɗe coggo ha nder julirde man yimɓe cooda ɗo nafan ni ɗo gaɗɗo watta ni oɗo bakkiɗo ɗum ɗo hisan ni o tokko o wiya yimɓe kanko nder julirde o woni yimɓe bo julde ɓe cooda bo nder julirde ɗum haram na ɗum dagoto ɗum. to kadi munasaba yalgo yimɓe haala julirɗe man ɗo pinditinen ummatore julɓe ɗum munasabaji kawtita en na nde fo keɓeten kawten banni kala ha julɓe daari ɗum kam pat ɓe gerdi ɗum ma ɓe anda Allah kam yerdata ko ɗum annabijo bo yerdake ɗum sallllahu alih w sallam. julirde kam soratake en ƴamayi goɗɗo man ko o watta kam ɗum ɗume o watta man en ƴamayi mo amma tan mbiɗen o wurto julirde kam o daro kanko bo to kanti mako o watta sorugo kuje mako o yawaɗa kanti mako bana yimɓe fuu to tabal mako o watta o waɗa tabal mako amma nder julirde goɗɗo daro ha dam babal liman julata ɗo wiya yimɓe mi woodi ni coggu mi woodi ni coggu mi woodi ni coggu ɗum muskila machine julɓe kanayi wadgo ɗum hanayi goɗɗo waɗa noon majum to o laari ko watta man kanko o hulay Allah be majum to o yaha yaasi o soroya ɗum yimɓe ha dedei pellel ngel fottanimo pat amma nder julirde kam ta jaɓanen ɗum goɗɗo to goɗɗo wari wi o waɗan ɗum kollen mo mallum a janguɗo julirde kam soratake nder mum sottatake bo nder muɗum to a woodi kuje coggu ya yaasi to sorugo man dagoto an kam ya soroy toon jiɗɗo pat tokke soda kuje maɗa majum. to ni wala yeynugo bo goɗɗo to wari wiya min kam mi sorta juude amma kadi mi ande miɗo jippi ha saare wane mi woodi kuje man coggu ngare taweyam toon fo waɗatake ɗo kam to o gasoma o waso ngam Allah o timmina Allah hokkumo mbar jari mako o haɗa ɗon kala ko o watta fo o huwa ɗum ngam Allah amma juulirde nde goɗɗo daro yeyna kuje muɗum sora jaɓa ceede wata ha jiba ɗum coggo waɗi la yajuse Allah cenɗo hande en hande ummatore ni ɗo kam ko larani sani julirɗe majum. nden ayaji man ɗe bolwani en bo derɗiraɓe haala filoɓe woɓɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam derɗiraɓe o wi attajiru saduqul amin yuhcharu ma al ambiyai wa shuhada aw kama qala sallllahu alayhi wa sallam. annabijo holli pilowo gongajo e kuwowo filum banno Allah yiɗi o tammi umminego yawmal qiyama be shuhada'u en ngam filuman ɗo o tokkinigo lawol no Allah cenɗo yiɗi. to ɓi adama julɗo o fila dow halal o fila ko latti halal o filda bo lawol ngol halal filu mako man bo ta faddomo ha umrore Allah bana ko jawmirawo azza wa jalla wi en rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dhikrillah filu ɓi adama man soda sotta mako tata haɗamo wato innugo Allah ta haɗamo julgo ta haɗamo ittugo zakka bo ɗum ɗo kam fo waɗa ɗum ɓi adama pilowo gaɗowo innore Allah ceniɗo jogiɗo dina mum juulan wakkati joyi be jama'a to wakkati waɗi tawa kanti mako maɓɓi kanko ɓiyiko en aynoɓe sukaye mako ɓe juulo e garta ɓi adama gaɗowo banni Allahu subhanahu wa taala derɗiraɓe o holli ko waɗantaɓe ha duniya be lahira. ha lahira ma o wi liyajziyahum llahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarzuqu man yashau bigayri hisab. ha duniya man bo jawmirawo riskotomo nokku o tammaki Allah riskotomo. to aya ɗo fistanen ko sheɗanu wiyata sheɗanu kam ko wiyata kam
mallum ta tokkake nde joyi maɓɓa kantima juuloya jum'are jaha juuloya wasu ɗo waɗa maɓɓa jaha nana a tammi ñamgo bo ni seeɗa wiyata ɓi adama kangel kam ni ngel wiyata si acca kugal Allah ɗo ngam keɓa kisa amma jawmirawo kam ko wi mo filu muɗum soda sotta mum haɗay ɗum innugo Allah haɗay ɗum ɓocugo juule mum haɗay ɗum waɗgo zakka mum haɗay ɗum ko Allah yiɗi umroji Allah oɗo Allah hokkanmo ko ɓuri ko huwi mbar jari ma ko ha lahira Allah riskotomo ha duniya ɗo bo ɓe lahira man pat mbar jari ndi wala kerol hokkanmo risku bo ɓe gayri hisabin Allah cenɗo ɓoocu en ɓoocu filowɓe meɗen ɗo ɗum laabiɗi Allah cenɗo riskorto ɓiɓɓe adama en to jawmirawo ɗo yiya yerduyam nder luuɓe meɗen kam ko giɗɗen waɗan walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakat wa an law istaqamu ala tariqa la asqaynahum ma an ghadaqan jawmirawo cenɗo wi to ɓiɓɓe adama en ɓoocake dow lawol Allah filoɓe man kuli Allah ɓe pili dow lawol ngol halal neɓata guetin jawmirawo wayla luuɓe meɗen majum annabi nuhu alayhi salatu wassalam yimɓe ma ko cinkina luuɓe ɗo hala coggu wala jawle ɗo usto ɓikkon gorkon dañatake toɓoji pamɗiti e ndiyam wonno fu ɓeeɓi ɓe cinki ɗum annabi nuhu wiɓe lekki man kam gaɗa istihfar tubane Allah fa qultu stahfiru rabbakum innahu kana gaffaran lorane Allah ceniɗo darte ayibeji moɗon mboƴƴine yaake mon to on gaɗi ɗum haramun on itti her kuuɗe mon on gaɗi halal Allah cenɗo ban ko annabi nuhu wiɓe yusili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara Allah hokka on ɗum pat o yofta asawa ma toɓana on wa yumdidkum bi amwal o ɓesdana on bo jawle mon wa banin ɓe ɓiɓɓeji man bo dañon ɗum yo nden ɓiɓɓe adama en julɓe kuura ɓe aya ɗo ɓe ɓooca diina maɓɓe ta filu man ngo haɗa ɓi adama ko Allah yiɗi ta filu man waɗa ndiŋare ha maako o wurtinta zakka ban no hani Allah andi ko o mari Allah andi ko o luttiri to o waɗi zakka majum nden barka majum waɗata ɓi adama Allah hokka mo jamu hokka mo maral lebbi 12 Allah wimo cenda jawdi ma ɗo geɓe 40 capantati e jeenayi kam jeema gotel dokkana en miskinen o wiya kay Allah watta ɗum bofol machine lebbi 12 aɗa wuuri aɗa fila bo wonko luttirɗa maral ma ɗo cenda geɓe 40 ta kasi 40 zakka kam gotel mari ɗum woni ha borol fu dala joyi ta ɓi adama waɗa ndiŋare ha majum bal o wurtina o tawan be majum azakat mana mum annama'u wa tahara mana man senuye jawdi man ndi seno be majum e ndi ɓesdo bo annama wa tahara Allah cenɗo fondu en to ni Allah cenɗo wolwani mumini en annora gonan ka ha ɓerɗe muɗum be bo kuuɗe ɗe ɓe lismoto ɓe kuwa ngam latto kuuɗe man ɗe mara barka ɗe kaɗa ɓe lahira maɓɓe Allah cenɗo waylti wolindegal heferɓe bo kañum bo kuuɗe duniya ɓe kuwata ɗo no ɗe tammi wattinirgo Allah ceniɗo wi walladina kafaru ɓen hufriɓe amaluhum kasarabin biqi'a kuuɗe maɓɓe kamɓe bo no gayi kasarabin bana fayalo mbiyeten mere rekke tawi mere rekke fayalo fu ɗum hunde woore to aɗon yaha nder nangue ni cirliw a yiyan dedei yeeso ma toon ba ndiyam waali a waɗɗi a yahan be kosɗe fu waɗe ba ɗum nasta ndiyam ta yehi tawa wala yeeso bo tawa ndiyam aɗo dayto noon amma bo ɗam wala haqiqa majam kanjum wiyete sarab ma yarahu l insanu kalma amama wa laysa bima a yiyan ɗum ba ɗum ndiyam amma na ɗum ndiyam Allah waɗi misalu kuuɗe maɓɓe ɗo ka sarabin biqi'atin kuuɗe maɓɓe ngayi bana sarab fayalo gonɗo her harde yahsabuhu zam'anu ma an ɗomɗiɗo to ɗo yaha tammo ɗum ndiyam o numa to mi yottake ha to ndiyam waali mi yeroya non gikke maako hatta ida ja'ahu ha nde tawi o yottake o wari her pellel man lam yajidhu shay'an o tawata ɗum hunde o tawa wala ndiyam her ɗon wa wajada llaha indahu fa waffahu hisaba o tawa Allah cenɗo her o yehi majum Allah hebbinanamo korosi e kuuɗe maako o maynama o tammoto kuuɗe maako ɗo o tammo ɗum hunde o waɗanno si take fere man na wurko o huwata oɗo yerdi ɗum bo waɗamo o tilimɗo ha kuuɗe maako majum amma jawmirawo cenɗo wi bana sarab kadhalika alkafir yahsab anna amalahu yanfa'uhu hatta idha mata wa qaddima ala rabbi lam yajid shay'an min al-amal li'annaha dhahabat haba'an mansuran ko huwata ɗo o yikka ɗum ɗum boɗɗum o tawan ɗum ha jawmirawo o tammoto ɗum nafanmo yaake to o hawroyi be Allah yawmal qiyama o tawa ɗum dilli bana wato collaji cankita wala hunde o tammitawgo wallahu sari'ul hisab jawmirawo ceniɗo wi kanko woni yawa korosuyejo ngam Allah ceniɗo kiita mako na ba kiita ɓiɓɓe adama en ɗo goɗɗo kam
to ɗo huwa ngal na huwata gongal si to ngal ɗo timmi to ɗo yewta ɓe goɗɗo ma o wiya o kam an kam muymi o wawata nanango ma si to o nanni o timmi o wawata nango yimɓe sappo wakkatire woore en mbawata yewtugo ɓe yimɓe sappo wakkatire woore amma Allah ceniɗo la yushghiluhu sam'un an sam'in wala basarun an basarin wala yushghiluhu hisabun an hisabin korosiye sugletamo her korosiye Allah o sari'ul hisab o hortortono o muuyi hortitago fuu ɗo misalowol gotol gaɗanagol kuuɗe kefeero ɓi adama mo na julɗo kuuɗe maako man ɗo ni misalu maje ɗe kalkan kala ko o huwi pande na ɗum kuugal lahira ngal nattan ngal dilla haba an mansuran wodi ɓe mbi to woodi ko kefeero huwi boɗɗum en tawan goɗɗo kefeero gaɗowo kuugal ngal Allah yiɗi kefeero nde go tawen o woodi enɗam kefeero amma o gongajo o fewata na julɗo tawen o ɗo waɗi ɗo dada maako o ko nandi ɓe ɗum ɗo no ɗum watta kanjum bo to o waɗi kuuɗe boɗɗe ɗe Allah yerdi man ɗo mbar jarimaji waranamo ha duniya ɗoɗɗon o heɓan jamu o heɓa ande wato seyoji maako jawdi maako yaha yeeso kala ngal o huuno dokkal ngal mbar jari ha lahira fuu nde o wala gere ha lahira Allah ñamatamo o heɓa ɗum ha duniya maako ɗoɗɗon boɗɗum maako o huwi ɗo ha duniya ɗoɗɗon ɓawo man to yeehi ha Allah kam wala ko tammitawo ko misqala darra aw ka zulumatin fi bahri lujji nden misalu ñiɓre keferaku man nde ɗo bo nde o wadno herto misalu annora gonan ka ha ɓerɗe mumini en ɗo bo ɗo holla ñiɓre wonande ha ɓerɗe hefere e majum kayre man bono misalu mare nden Allah cenɗo wi aw ka zulumatin fi bahri lujji walla bo misalu maɓɓe wayi bana ñiɓe gonɗe nder maayo luggungo ngo andaka les muɗum yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun bempeƴƴe ɗon mawo ma ndiyam man dow bempeƴƴe bo bempeƴƴe goɗɗe man ɗeɗo ɗibbotiri noon bempeƴƴe man na ɗum ɗo yahanane ma haalun ala haalin yaake dow yaake ni bempeƴƴe jarata nde ɗon dow nde aɗo laara ba ɗum kuje mbaɓɓotirigo jawmirawo cenɗo wi wato zulumatun yaghshahu mawjun min fawqihi sahab dow man ko duule ha maayo kam nanda oɗon nder ndiyam man bo lugguɗam nden maayo man ndiyam ɗo dow maako bempeƴƴe bo ɗon dow maayo man bempeƴƴe goɗɗe bo ɗiɗo ɗibbotiri be ɗeya majum nden o wi dow majum fuu bo duule man bo ɗum ñiɓre kadi bo noon Allah mofti ɗum fuu majum o wi zulumatun baduha fawqa badin ñiɓe yogamaje ɗon goni dow yoga ñiɓe ñikkotirɗe jowrowtirɗe takkotiri ha ɗum warti ñiɓɓe ɓalere noon kanjum man nder majum ton o woni qala qatada rahimahullah fasir o wadduɗo wiyete qatada Allah himo o wi alkafir yataqallabu fi 5 min adh-dhulam kefere ɗo tallo ha ñiɓe joyi kalamuhu zulma amaluhu zulma madkhaluhu zulma makhrajuhu zulma wa masiruhu ila adh-dhulumati yawma al-qiyama ila an-nar ni o pat mako nder ñiɓe joyi wolde maako nde o wolwata ɗum ñiɓre nde tuktaki dow annora deftere Allah amaluhu zulma kuuɗe maako ɗe huwata bo ñiɓre ɗe ngala della deftere Allah naftirde maako bo ñiɓre wurtorde maako bo ñiɓre ragare maako bo tammi hotugo ha ñiɓe yawmal qiyama o dilla ha nder yiite jahannam wal iyadu billah jawmirawo wi ngam wongo maako nder ñiɓe man ɗo ida akhraja yadahu to o wurtini jungo maako nder o woni man toon lam yakad yaraha na goɗɗo wiya ñiɓre ko newre am mi yiyata to ñiɓre saati goɗɗo to waɗi ni ñiɓre o yi'ay newre maako ɗum woni ñiɓre man nde saati lam yakad yaraha jungo maako to o wurtini ngam wongo maako nder yimɓe jowtirɗe ɗo o nesata yiigo newre jungo maako jawmirawo ceniɗo wi waman lam yaj'alillahu lahu nurun fama lahu min nur waman lam yaj'alillahu lahu nuran goɗɗo mo Allah wadnayi ɗum annora fama lahu min nur wala annora ɓi adama mo Allah wannayi mo annora nder ɓernde o wala annora to nden en dukaɓe annora Allah cenɗo ha nder ɓerɗe meɗen ɓi adamajo to annora ka warayi a yiɗi wigo mo Allah ɗon a wimo hunde saklude tawimo dargal daroto kabdon ha comon o heɓata o wiya ɗum o heɓtata ɗum gonga ngam annora man ka warayi amma yake to annora man wetanimo o andan jawmirawo o kañum wiyete kañum woni godaɗo taguɗo o andan jawmirawo man o tammi ummitigo maayi ɓe ɓaawo mayde muɗum man ɗo fuu ɗum annora man kan huwata ɗum to kande waɗani no misalu mumini en annora mari ha ɓerɗe mum nda annora ɓernde nden nda annora bo imanaku qur'an nasti nder ɓernde man o lori o tokkini ɓaawo man misalu ñiɓe keferaku noyi goni kañum bo ha ɓerɗe lattiɓe ni ɓe keɓayi dina majum ɓe yuɓɓinayi jawmirawo subhanahu wa ta'ala
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور mo Allah waɗanayi ɗum annora wala annora na o wino hertobo nurun ala nurin yahdi llahu li nurihi man yasha muqabil majum o waddi ɗo o timmitiniri herɗo bo jawmirawo subhanahu wa taala tokkini wato alamaji bawɗe mako kadi dalilaji bawɗe mako kollanɗe o bawɗo ko o huwata o wi alam tara anna allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ard a andanaya an bolwanteɗo a andana jawmirawo ceniɗo o ɗo subhinamo wonɓe ha asamanji be lesdi fuu ɗon rewamo ɗo wanimo ɗo subhinamo a anda ɗum andal ngal yaqinna wa tayru saffat colli bo ɗon lerni bileji muɗum ni ndego sondu weɗan bileji muɗum ndego ndu lerno bileji maru ndu ɓokkata ko bileji man ndu weɗata sondu colli man ɗiɗo Allah cenɗuɗi kanji bo ɗon lerni bileji maji ngam subhingo jawmirawo azza wa jal sondu ɓokko ɓokko nini to ndu weɗi bileji maru man ndu lerni bileji man ɗo ndu rewi jawmirawo subhanahu wa taala dewal maru woni her ɗon nduɗo subhina Allah ceniɗo kullun kala hunde fuu qad alima salatahu wa tasbiha kala hunde fuu ɗum woni malaika en ɗum yimɓe jinnaji colli hunde pat ha dama lawol subhingo Allah lawol no rewirta jawmirawo azza wa jalla colli man andi no gaɗata leɗɗe andi no gaɗata wala hunde tagade nde hattini nde yoori nde laati fuu so nde ɗo subhina jawmirawo azza wa jalla wallahu alimum bima yaf'alun jawmirawo anduɗo mobgal ko ɓiɓɓe adama en kuwata fuu ɗowaje maɓɓe o andi subhingo maɓɓe bo o andi walillahi mulku samawati wal ard wodoni jawmirawo laamu samanji be lesdi fuu laamu gonga o firlitago ha kawnu maako o waɗa no o muuyi no o yiɗi e mobgal laatanoji pat les laamu maako firlito ha majum no o yiɗi wa ila llahi lmasir ha jawmirawo wartirde fuu woni kala tagadi fuu wartirde muɗum ragare muɗum ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala Allah holli en kanko woni marɗo laamu samanji be lesdi nden wartirde kala goɗɗo bo fuu kala tagadi fuu ha jawmirawo azza wa jalla o tokkini bawɗe maako goɗɗe bo alama mum alam tara anna allaha yusji sahaban ayi ayna bawɗe jawmirawo ko huwatana anna allaha jawmirawo yusji sahaban oɗon sogga duule o soggira duule man ɗe be bawɗe maako o yaraɗe ha o muuyi en ɗon giya to ha alamaji toɓo waɗa duule gaɗa ɗo lororo ɗo ɓe mbiya ɗo lowru duule to gaɗi ni yimɓe tammo ndiyam Allah on watta ɗum kanko dimbata ɗum kawnuwa man ngaɗo duule man ɗeɗo deedei ko watta man Allah woni gaɗowo ɗum summa yu'allifu baynahu nden jawmirawo to dimbi duule man ɗe eggira ɗo nden o loro hawta ɗum en ɗon ndaara ɗum ndego duule go loro kawta ngaɗa rulde summa yaj'aluhu rukaman Allah waɗa duule man ɗe latta ɗum rulde ɓaawo ɗum ɗon no sankiti jawmirawo sogga ndego en ɗon gaɗa ɗon dilla ɗon moftoni ha ɗum yaha ɗum waɗoya rulde to duule man ɗe ɗe ngaɗoyi ɗum latto kadi ɗum toɓo fatara alwadqa yakhruju min khilalihi alwadqu man ɗo min asma'il matar inde nder inɗe iyele giya iyende ɗon wurto yende man ɗon wurto ha nder caka duule man toon Allah cenɗo waɗa to o mofti ɗum o timmini ɓaawo man iyele toɓa her majum wa yunazzilu min as-sama'i min jibalin fiha min barad jawmirawo ceniɗo o jippina her asama min jibalin ko woni koseje fiha min baradin woni her maaje man peewol Allah cenɗo ndego waɗa en ɗon giya ha dow koseje men ɗo duule jippo mbiyeten duule jippake peewol noon jippo ha warta ba ɗum hoosere ndego ɗum waɗa koose o towko amma ha nokkuje goɗɗe kam ɗum ɗo waɗa ha ɗum torra to ɗum jippake leɗɗe pellel man mbata gam satugo peewol ɓiɓɓe adama en man nun Allah cenɗo ɗum ɗo bo nder kuuɗe makko ba o jippinta ndiyam gam ɗam nafa ndego bo o wadda peewol man ngol ɗo bo kanko woni gaɗowo ngol nden peewol majum ngol latto ngol jippo ɗo mo o muuyi o woporo ɗum ngol mo o muuyi o firlita peewol man ngol ɗo bo ngol accina man yasha'u on mo o muuyi ɗo kuuɗe Allah ceniɗo kuuɗe jawmirawo ceniɗo Allah ceniɗo o derɗiraɓe ɓi adama jonta ɗo to waɗi suudu hooyi pewnirɗum tiggi ha suudu man o memoya pellel gongel to ɗum ummake ni neɓata ɗum waɗa peewol sey yimɓe pajita ɗon ndaara kay amma yimɓe ɓe ngoodi andal moy fu ɗo ɗaddarni ɓe waɗanɓe ɗum ɓeɗo woodi ko ɓe ke'i woodi ko ɓe mbawi wadgo to ɗo kam gaɗowo hunde waɗande peewol deedey deɗiraɓe suudu noon métre 4 walla bo 5 jonta en mbawan heɓgo hunde wonde waɗa peewol marowo men ɗo funa mo terwa gongani waɗa
ɓe gaɗa peewol gulɗum acca wuro men ɗo pat peewol man filta en gikkay ɗum waɗan e ɗum caɗɗum to ɗum waɗi bo e acci wuro men ɗo en mbawan dawla men ɗo lesdi men ɗo fuu dabare ɓiɓɓe adama en ñalde wonde waɗa peewol filta lesdi man fuu ɗum caɗɗum na ɗum hunde numetende waɗan sakko peewol man filta duniya fuu Allah cenɗo kam to o muyi jippingo peewol nanen peewol ngol ɗo ngol waɗi ngol wari yimɓe ha lesdi ndayidi ngol waɗoyni ha ni peewol man filta alama ɗo pat Allah cenɗo wi ɗum bawɗe maako ɗum andal maako ɗum hikma maako ɓi adama taskitoro be majum anda jawmirawo subhanahu wa taala o woodi bawɗe wadgo ko o muuyi kañum o sakitori her aya man o wi inna allaha ala kulli shay'in qadir jawmirawo o bawɗo dow kala hunde fuu yakadu sana barqi yadhabu bil absar naam oɗo wolwana duule go kadi en accuno aya man ha ɓawo to jawmirawo ceniɗo wi yakadu sana barqihi yadhabu bil absar jaygol maƴƴe gaɗan e nder duule man ɗo yakadu ɗon nesa yadhabu bil absar dillira giɗɗe ɗi adama to ndiyam ɗo toɓa ɗum waɗa maƴƴere man nde bande yiftuto giɗɗe ɗi adama ni wiyete sembe mare yuqallibu llahu lleyla wannahar Allah wiyete firlitowo jemma wartira ñaliwma ñaliwa bo wartira jemma kanko watta ɗum en ɗon no ñaliwma nane ɗo jonti en garti ha jemma yeeso seɗɗa to Allah muuyi ɗum ɗon lutti en tammi wartugo nder ñaliwma banni jawmirawo azza wa jalla waɗi o wi inna fi dhalika la ibratan li ulil absar jawmirawo ceniɗo o woni her ko Allah wi en o huwata ɗo la ibra miccu e waasu li ulil absar her jawmu en basiraji marɓe annoraji her ɓerɗe muɗum wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma jawmirawo tagi kala dabbawa fuu her ndiyam kala dabba fuu jawmirawo tagi ɗum ibgo e ndiyam ɗum ɗo ɗum sappini gotin ma kusub hingo wonɓe dow be less fuu ngam ɓe pat ɓe tagarama be hunde woore kala hunde fuu dabba kam ko duɓata fuu tagarama be ndiyam nden jawmirawo azza wa jalla tagri ɗum be hunde woore amma nden ɓe laati ɗabi'aji bo feere feere fa minhum man yamshi ala badni goɗɗum ha tagale Allah man ɗo yaha dow reedu mum noon kosɗe ngala ɗo waali to numini dilli noon hunde ni noon ɗum lesdi ɗum daso dilla kuje man dastoɗe jur jawmirawo tagi ɓe ngala ɓangtago yaha be kosɗe maje wa minhum man yamshi ala rijlayn goɗɗum bo yahan dow kosɗe mum ɗiɗi bana ɓi adama bana sondu wa minhum man yamshi ala arba nder tagale man bo ko yahata dow kosɗe nayyi nemoraɗi baali en dabbaji gonɗi ladde ko nandi be ɗum ɗo ɗum yahan dow kosɗe nayyi goɗɗum ɓura kosɗe majum nayyi goɗɗum ngakki goɗɗum bo deydey bannanɗen ni allahu subhanahu wa taala kanko tagri kuje man pat be hunde woore ase holli woodi ko watta ɗum muuyo ɗon muuyo man ngon woni waɗowo hunde pat dow no muuyi yahduqu llahu ma yasha jawmirawo tagan ko o muuyi tagugo inna allaha ala kulli shay'in qadir jawmirawo dow kala hunde fof o bawɗo kala ko Allah muuyi o waɗan pat o bawɗo dow waɗgo ɗum wala ko la yujizuhu shay hunde salortamo her waɗgo ɗum laqad anzalna ayatin bayinat haqiqa min jippini ayaji banguɗe laɓɓinɗe kala hunde fuu wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim jawmirawo ɗon hande mo o muuyi handago ɗum faago esal ɓoocingal laawol ɓoocingol wiyete dina islam wa yaquluna amanna billahi wa birrasul munafiqin en ɗon mbiya min nuɗɗini Allah be nelaɗo mum bo min nuɗɗini ɗum wa atana min ɗowanake Allah be nelaɗo muɗum ɓe mbiya ɗum be ɗemgal noon tuma hooti yatawalla fariqum minhum ɗoylo firlito yeɓre nder maɓɓe min badi dhalika ɓaawo ko ɓe mbiman ɗo wa ma ulaika bilmuminin ɓe kuwa ko fistata konnguɗi maɓɓe man alhaali jawmirawo wi ɓeɗo ɓe gonaɓe mumini en na ɓe nuɗɗinɓe wa ida du'u ila llahi wa rasuli to ɓe ƴownama faago e Allah cenɗo e nelaɗo muɗum liyahkuma baynahum ngare to woodi ko feƴƴi ha keɓon kiita Allah be annabijo muɗum ko hiiti ngarane kiita Allah ceniɗo her annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗonni to ɓe ƴownorama ni ida fariqum minhum muridun tawa yeɓre her maɓɓe ɗon ɗoyli yiɗa yaago ha annabijo man waña yaago ha mako sakko kiita man dogga dow mum ko waɗi noon man ɗo ngam o andi o wala gonga annabijo mo jaɓata sottugo dow gonga wa in yakun lahum lhaqu e to kamɓe mari gonga ha kiita bo yatu ilayhi mud'inin ɓe jawa wargo wullo ha annabijo sallllahu alih w sallam ngam ɓe andi hakke maɓɓe hettoto yatu ilayhi mud'inina mana mutawadi'ina muti'ina munqadin ɓeɗon ɗowti ɓeɗon gerdi ngam kamɓe mari gonga kadi jawmirawo kugal ɓe gatta ngal to ɓe ngala gonga ɓe jiɗa wargo ha annabijo sallllahu alih w sallam to ɓe ngoodi gonga bo ɓe jawana wargo ha annabijo ɗo
afi qulubihim maradun yili ka woni her ɓerɗe maɓɓe seko ñawna seko woni ha ɓerɗe maɓɓe na amirtabu walla ɓe cekan kadi ko annabijo wiyata e majum o annabo wirana o annabojo am yakhafuna an yahifa allahu alayhim wa rasulu walla ɓe kulanta jawmirawo toñoɓe an yahifa allahi mana an yadlimahumullah ɓe kulanta allah toñoɓe her kiita man ɓe annabijo nelaɗo muɗum na ɗum pat majum ɗum wala bal accu ko woni her maɓɓe kam ulaika humu zalimun ɓeɗo kamɓe on toñoɓe toñange woni her maɓɓe ngam ɗoyɗago kiita allah e annabijo sallllahu alayhi wa sallam innama kana qawla almuminina ida du'u ila allahi wa rasuli yeytago ma ko laati konngol mumini en kam ngol ɓe mbiyata to ɓe ƴewnorama faago e allah e nelaɗo muɗum liyahkuma baynahum ngam hiita hakkunde maɓɓe an yaqulu samina wa atana ɓe mbiya min nani min ɗowake min nani min ɗowake ɓe tokkode de ko wi'a majum ɗo ɓe kutinira be majum ni mumini en kam kadi goɗɗo julɗo kiita jawmirawo kan o dogganta kiita annabijo ma ko hiitori ɗo kanka o dogganta kiita allah e nelaɗo muɗum ɗum wiyete kiita to ka ɗon dari kam kanka ɓi adama yawanta e to ka wala bo goɗɗo ɗaɓɓan hakke muɗum ko be gotka amma ka woni kiita ha jawmirawo subhanahu wa taala wa ulaika humul muflihun allah cenɗo wi ɓe mbiya ulaika ɓeɗo mumini en ko mbiyata samina wa atana ɓe mbiyata ɗo allah wi kamɓe won tiniɓe jabgo kiita allah majum yerdoka wara her annabijo jaɓa ko annabijo hiiti ɗo ɗum tinaye allah cenɗo wi kanjum won tinaye her duniya be alahira fou wa man yutii llaha wa rasula on ɗo waniɗo allah be nelaɗo muɗum wa yakhsha llaha wa yattaqi o huuli allah ceniɗo o rentake bo yangada allah be ɗowanago allah ceniɗo fa ulaika humul faizun ɓeɗo kamɓe on tiniɓe allah cenɗo wi humu suada kamɓe woni waɓɓe annajuna min adabillah alfaizuna bi ridwani kamɓe hisɓe yangade allah ceniɗo e kamɓe bo wiyete heɓɓe yerdu e jawmirawo subhanahu wa taala banni kadi allah cenɗo holli her ɗo ayajum ɗuɗɗe derɗiraɓe ko larani bawɗe maako ko waɗata sappini her ɗo man bo derɗiraɓe mujiza ha mujizaji qur'an enen kam jonte en jangi hunde nde ɗo basit aya ɗo en jangi be koyɗum noon en calake ko allah cenɗo wolwani her ɗo o wolwani kuje kayefaje ɗiɗi ande ɗiɗi o wolwani andal dow o wolwani bo andal maayo en mbino foroyde heɗiraɓe annabijo kam mujiza maako ɗo qur'an kañum man wiyete mujiza maako qur'anire man nde ɗo allah ɗon wolwa nder maare ko sappinta kala ɓi adama fuu sakko to ɓi adama jannguɗo allah ɗo sappinamo wato deydey ko woni ha maare man na ɗum kuugal annabijo na ɗum konngol annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha ayaye ɗiɗi ha ɗo aran wolwani andal maaje ɗo annabijo janngayno ngal andal ilmul bihar jonta duniyaru yehi yeeso ha majum masine ɓe jangi ɗum ɓe nasti ɓe ginake ɓe ndaari ko woni nder ton majum on ɓe puɗɗi jokkawo goɗɗum her ko o wi amma annabijo wolwani andal maaje man ɗo andal luggungal masine aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'duha fawqa ba'din idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al illahu lahu nuran fama lahu min nur andal luggungal woni her ɗon to woodi goɗɗo jannguɗo andal maaje andal sirri maayo ko woni nder muɗum aya man waɗan o silma o andina ɗum annabijo e konngol majum aya ɗiɗaɓa wolwani andal toɓo astronomie andal ngal dow alam tara anna allaha yusji sahaban thumma yu'allifu baynahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilali wa yunazzilu min as-sama'i min baradin fiha min jibalin fiha min barad fayusibu bihi man yasha wa yasifu an man yasha yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar ɗum ɗo bo sappini andal cembingal andal darangal andal dow falakuji astronomie andal dow annabijo man janngayno ngal o andangal wala documentation ji ɗi o mari dow majum innama ɗum allah on andinimo ɗum nder mujiza ɓe mbiyata al ijazu l ilmi fi l qur'an wa sunna dedei ko latti andal kayefa andal qur'an gongal nder qur'anu man be sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam woodi goɗɗo nder anduɓe andal tabi'a science ji ɗo kanjum o jangi amma na o julɗo bo nde o nani aya kaka ɗo jange
أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج هاجل لرجر آية من فسأل كانكو سيانتيفيك جمان دو وجامي هل ركب محمد البحر محمد كم ولتنو nder yimɓe bana wancuɓe nder maaje jangi andal maaje manna محمد ɗo kam ba Christophe Colomb en gaɗi ɗo non kanko bo o waɗina o ƴami ɓe o wanci nder maaje o laari andal maaje o luggi ha majum ɓe mbimo la kanko o meeɗay andal maayo fa qala ashhadu annahu rasulullah min kam mi seedake mbiɗo haala ka nelaɗo Allah ɓe mbimo noyi wa kayfa arafta no andirɗa o nelaɗo Allah qala inna hadha alwasfa lilbahri la yarifuhu illa man asha umrahu fi lbihar nda tindinore o tindini maayo ɗo wala bawanɗo siforago maayo bannon illa mo balɗe on pattimmi nder maayo te mo gurdam muɗum woni nder maayo to kadi o laari ko hulni ha maayo majum o anditi noon majum e nde mbiɗoniyam annabijo meɗay yaago dow maayo ngam janngoya bo araftu annahu kalamu rabbil alamin andumi ɗum Allah on wimo ɗum na ɗum hunde nde o wawata heɓtaɓe hoore mako to ɗo feeci nder qur'an man dede ko hollata annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko qur'an man nde waddi ɗum andal taynorangal ɓiɓɓe adama en janga hande janga jur'aƴa wiigo hande kam science yottake jokkirgo ɓe diina la science yottake naftorago ɓe diina ngam ɗum yaha ɗum daynoyo toon ɗum yeccita ɗum taw islam kam waddi ɗum andi ɗum diga ɗum ujunere ɓe temeɗɗe nayyi noon ɗum watta bo ɗo duniyaru hande to kadi Allah cenɗo wallu en أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات
والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستعجلوك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شانهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات وما في الأرض ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المولى سبحانه وتعالى: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة. جومر من سبحانه وتعالى ويوتنا المنافقون إن آية يتكتر إن كان يبو قلارني منافقون إن من تني بتفراما بنغرب هر الله شنيدو بنغرها النبي صلى الله عليه وسلم وكيت جومر وني هامو بنغودي غونغا بنجاوانا ورغها النبي صلى الله عليه وسلم ngam ɓe andi annabijo selata ha kiitamu ɓe kepta hakke maɓɓe. to ɓe andi ɓe ngala gonga ɓe coya wargo, ɓe jaɓata wargo ha annabijo sallallahu alaihi wasallama ngam ɓe andi annabijo selata, jaɓata rashwa, sañata wattata gonga ɓe fewre. jawmirawo feliɓe dow majum. nder saniji maɓɓe man goɗɗi bo herɗo Allah ceniɗo winde ni aya kaya man jippi felore man nde wangi dow maɓɓe. ɓe mbi'i annabijo sallallahu alaihi wasallama ɓe kunayeje wa aqsamu billahi jahda aymanihim, ɓe kunori ɓe inde Allah ceniɗo kempe ciɗinare hunayere maɓɓe fuu no ɓe mbawi wadgo ni ngam wommingo hunayere kam fuu ɓe gaɗi ɗum yesso annabijo sallallahu alaihi wasallama. ɓe mbiyata al aymanu al mughallada, kunayeje gomminaɗe dede to ɓi adama o nani ni goɗɗo man dede o jaɓa, kanje man ɗen ɓe ngari ɓe kuni yesso annabijo sallallahu alaihi wasallam. ko almuksamu alayhi majum ɓe mbi la in amartahum la yakhrujunna, kamɓe ɓe mumini en hatta ma na kiitaji maɓɓe noon, ko to a umri e ɓe gurtoma ɓe gurtoto, jihadi ɓe jaha umruɗa e ma ɓe gurtoto be maɗa. qala muqatilun rahimahullah lamma bayyana allahu subhanahu wa ta'ala i'rad almunafiqina وامتناعهم عن قبول حكمه عليه السلام أتوه فقالوا لو أمرتنا أن نخرج من ديارنا وأموالنا ونسائنا لخرجنا وإن أمرتنا بالجهاد لجاهدنا. من قريب ينبي النبي صلى الله عليه وسلم من بيدو من نتن بي ngam imana ko amin man ɗo ko to a wi jonta ɗo moy fu nder amin wurto saare muɗum tametalorago min gaɗante ngam ɗo wanago ma. tawi goɗɗo fu jippo acca jawdi muɗum jonta ɗo min jaɓan min gaɗa, rewɓeji amin ɗo tawi goɗɗo fu joni yewtategal ɗum dow maɓɓe min ɗowante min gaɗa. e to a umri min jaha jihadi fi sabilillahi bo min jahan jihadi majum banno umruɗa min pat bo ɗum pewe. jawmirawo cenɗo jaabi ɓe o wi qul wiɓe ya muhammad la tuksimu ta kune ta come hunago mere fa inna aymanakum kadiba, kunayeje mon man ɗe pewe na ɗum kunayeje gonga. ta'atum ma'rufa, ɗoware mon man na andande, da'atukum lillahi wa rasulihi ma'rufa, ɗoware mon nde ɗowantoɗon Allah be annabijo man nde andande. fa innaha bil lisan duna al qalbi wa bil qawli duna al amal, ɗum ɗoware nde mbiyoton be ɗemgal noon amma ga en ɓernde kam, ɗoware nde mbiyoton ɗum be konngol ga en bo kuugal. nden on ngala gonga Allah andi bo koni ha mon, ngam man o aqabni o wi inna allaha khabirum bima ta'malun. jawmirawo ceniɗo o kumpitiɗo ko kuwoton, Allah hunde wirnantako ɗum, khabaya al umur cuuɗi ɗum fiiji nder ɓerɗe Allah andi ɗum. qul wiɓe atiu llaha wa atiu rasul, ɗo wane Allah ceniɗo, ɗo wane bo nelaɗo muɗum, ɗo wane ɓe be ikhlasin niyya, be anniyaji laaɓɗi, accon nafikare wangingo goɗɗum sawa goɗɗum, ɗo wane Allah be gonga, ɗo wane annabijo be gonga, jogito ɗum kanda annabijo sallallahu alayhi wa sallam. ɗum ɗo mbiyata ɓe ngaɗa. fa in tawallaw, to ɓe ɗoylake ɓe calake ɗum ɗo man ɗum mbiɗa ɓe ɗo man be gonga ɗo ɓe jaɓayi, fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, moy pat ko won dow muɗum Allah ƴamata ɗum. annabijo ɗo ko won dow muɗum kam ko Allah eftinimo ɗum, e onon bo ko Allah eftini on, woodi ko Allah yowi on, woodi ko Allah yowimo. ko Allah yowi annabijo sallallahu alaihi wasallam ala rasuli ma kullifa bihi min tablighi risala, yettingo nelal o wara dow yimɓe o tiiɗa o huwa o yettina diina Allah kanjum man. wa ma ala rasul illa al balaghu mubin, ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata. ɗo woni jeemako.
e onon bo ko woni dow moɗon wa alaykum ma hummiltum ay alaykum ma kulliftum bihi min as-sam'i wat-ta'a wattiba'i amrihi alayhi salam. onon bo ko Allah yowi on kam nananon mo ɗowanon mo bo tokkoɗon fiimako sallllahu alayhi wa sallam. to on nanani annabijo on ɗowanake mo on tokkake ɗum woni gueɗal mon ha Allah. to on cali bo dow majum ƴamtere mon tammi wongo yawmal qiyama. Allah cenɗo solni ɓe wiɓe wa in tuti'uhu tahtadu. to on ɗowanake annabijo ɗo ɗum woni on kanditake. duniyaru ndu pat maru ndu wumdu ummatore nde ɗo ko won hande dow duniya ɗum wiyama milliard ji ɓiɓɓe adama en ɓe pat ɓe kawta ɓe sappo e mbiya hunde nde ni. annabijo feere muɗum wiya kañum bo aksu ko ɓe mbiman ko ɓe mbiman pat ɗum fewre ko annabijo wi ɗum wiyete gonga. ngam wumɓe kam koɓe cikki ujunere bo gi'owo goton ɓe tokkoto. ɓurgo wumɓe o wiyaɓe galɗo ɓe mbiya kayinde min jur jawan min wattona wattako. wala gi'owo wala danejo wala ɓalejo wala ajaminkejo wala arabo kala goɗɗo fu gumɗo noon annabijo feere muɗum yiyata giɗɗo jammum giɗɗo hayrum giɗɗo fandare mum o tokko ko Allah cenɗo wi wa in tuti'uhu tahtadu. to on tokkake annabijo ɗo on ɗonake mo ɗum woni on kanditake on keɓi laawol jarowol on ha kisnam duniya mon be lahira mon fuu. Allah hokku en ɗowanago annabijo man. Allah handoro en be majum. ni wakkatiji gonɗen jonta yo derɗiraɓe tasha'abatil umur. Allah ceniɗo nele muɗum ɗon mbaali yeeso men e nelal annabijo ngal ɗo bo sallllahu alayhi wa sallam na ɗum nelal munhasir dow juule joyi. goɗɗo tokko annabijo o juula ba annabijo juulanno suyi noon lana noon. ɓi adamajo jonta derɗiraɓe o yiɗi o laata oɗo senditi o gooto amma ɓe o tokki jur. najiduhu muslimul ibadat yahudiyul muamalat nasraniyul akhlaqiyat. oɗo sendi o fumako ha juule mako o julɗo annabijo tokki sallallah alih w sallam. to en daari sulukiyatji mako gal kuuɗe mako ɗum bo nasaren o tokki. to en daari gal wurtudu wondu yahudi en o tokki. e pilida tawa na ɗum annabijo o tokki kamil. e Allah cenɗo bo ko yiɗi ha men kam bako o wi ya ayyuha alladina amanu dkhulu fi silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan. tokkoɗen annabijo sallllahu alayhi wa sallama ha juule men ha ibadaji meɗen ha hande muamala men ha muashara men ha sifaji men be zayu men enen man gonen bannon ɓiɓɓeji men bo tokkinen ɗum laawol annabijo sallllahu alayhi wa sallam. kala e famɗi ɓe mawni pat tokkoɗen annabijo alayhi salam. ngam to en ɗowanake annabijo ɗo kanjum woni en kanditake. to en daari ko annabijo waddi man ɗo en cakkini ɗum en mbi woodi perol wangi ha canjen be majum ban gonɗen ni kanjum natija majum. jotta duniyaru wi yoofi ɗum ɗo man ho'igal perol gongol ragare man ndu pat maaro ndu wembi ndu wokana woka ndu woru noon. ɗum ɗo waɗi ni saɗirma waɗi ni ɓiɓɓe adama en gaɗi ni luure gaɗi ni jam sotti ko waɗi ɗum natija yofgo sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam. na juule acci na suumaye acci na zakka acci amma diina man ka kul. addinu juz'un la yatajazza. diina ɗo ɗum hunde nde jaɓata sendago. to sendake ni na ɗum dinul kamil.